ɗum ko goomu ɗum nono goomu yo habru ko ɗum addi ɗum ko joni ko an keɗimi holko hesɗi handi e nder majji hande geɗe kewɗe ene tenti e nder jayindeji men holngel hen gueɗel gotel ngel ɓurɗa teskade so wona front contre Macky sey mbo yeddi nafoori dental yo namno pirtiragal no wadduno e mbalis ko jindi jacci jokko aɗa habranno e wiidi journal Le Quotidien ay ɓey lulndiɓi mum wono landaji dendindi dooli mumen ngam huccundurdi e Macky ko holɓene kam Sonko Khalifa Sall Moustapha Sy kono observateur wi miɗi tolnoyi e nawgasa Vox tengtuni ɗum woni sababu nyalowmo hanki darnudu ɗumen goomu notirtongu yewi askan wi no firu tongu ten ɓe sungungu ɓillen fo wi ndenti ngam yilaɗi polgu suɓugoji nokkuji mum suɓaɓi mum aɗi lefol laamu mum hirande ko jammo nyamate kono ko nyalowmo fewjete ha heddi gosi Sidu Quotidien wi goomu ngu nene yaade manda wi yo Benno Bokk Yaakaar par journal enquête inirdi ɗum ko cifundiral ƴiƴam kono Les Échos wi ngu darnira key metti e tikkeri Le Quotidien holuti CRD jotno kolluti koko jamfa bugan siifi ko sarta sous réserve du tribune joofi indi mum kono mbaadi mum woni sababu ko lulndiɓi mum Billi Quotidien wi carundiri saabimo laamiɓe ɓe no belti critique wi Macky nene jal bojji mum woni sababu ko son excellence mbo 24 heures namni holto yimɓi mum moƴƴe haalude ko njabaka siftoro faggudu mum du journal Le Soleil rutuni jagorɗu mum kolliɗɗo laamu ngu yari caggal e rosetaji mum milliarduji capanɗi nayi e jeeɗiɗi Le Témoin wi ko ngam hedduɗi cogguluɗi ɗo ngoni ɗo mbasa fahiddi ngamu walliddi ɓesnguluɗi saabimi e wiide Les Échos ko Abdoulaye Daoudou Diallo pennuɗo compagnie sucrière sénégalaise so yimɓe jiggoyimo sukara ko woni ko ɗo yonta seeɗo ko jooti yettodi mum ko kunal kono l'évidence ngoƴu mum ko Moussa Baldé gonɗe e jillu bange worgo leydi ndi beltuniɗo ndemu mum Vox rutunimu e nder leyɗele sappo jeetati ɗi no jogori wasde pandali mumen ɗo jogino e vaccination kono ko rem feƴƴere tataɓeri ndi observateur wi hetti caggal men min dañi kumin miiji goɗɗum ko wana ko ɗum ko observateur rutuni ko Alexia Kanté e Ismaïla Kanté ivoirien ji ɗiɗi dillannoɓi e mawninande rewɓe joɗorɗi mumen min neni ɗum placé sous mandat de dépôt gornam ko ɗum yurmuni ko holɗum so wana libération dutuniɗo accident baɗnoɗo fatigue ko gongo ha yoɓi pittali sappo e nayyi ko Sédhiou ɓuri hen mayirede maɗode tadi yaramo biteɗo Papo Jono Korera e Ibrahima Keita e Asano Kouragey e Lamine Dramé e Seydiba Kambayi te ko hawni ko hay hanki camion e particulier yoɓimo pittali ɗiɗi tonto axe Thiès Montorola Awa Ibrahima Sy mbeɗo wasiyo dogonow go jolni ko pittali ɗiɗi ko hendu jogi fonoji mum oto ko baliyel tens bondowel e sergi lawol jam woɗɗuta ciftorono kono jibinaɓe kono jibinɓe ɗi jolnuɗon ɓene ko noon jarono seeso ma ono jettoy oɗono kisi ɓuri heñaari no addu weñaari minnani ɓure men radio télévision Fulbe International mi salmoni mi juri